holko waɗi kadi tigirigi ha joni gonen e nder rendo ɓen wiya wonde ko aha kala mo gandanɗa hoore ma ene andi ko dewa Allah jokko en ɗam ko julɗo ene wawi resudirde e goɗɗo o wiyaka toroɗo o ceɗɗo o e ɗum ɗo holko waɗi tigirigi ha joni ɓeɗo foof mbaɗa classé koye rimɓe jomumen mbiya ndesodirta e nder koye men ɗum ko dañde ha ɓurta jomum turta walla ɗum ko yidde tigirigi ha joni manore ha ɓurta walla ko holɗum walla ko sikkude wonde ko kañum tan woni sikka wonde ko dañƴa ko a rokki ɗum hoore ma ha pamɗina on mo gandanɗa hoore ma woni mo gonduɗa o te kadi kala ma itanani gueɗal yawma ɗum wonno toɓɓere nde en résumé kono noon hande ma woot kadi ɗo ɓurɗen nayorade holto ɓurdaten nayorade nayorade koye fannu kaɗo korko goɗaka ka jafa tabarakallah ƴettami tan exemple koye ma mi yata banggue goɗɗo koye exemple koye ma tan ƴettami exemple saabu ɗum eɗen gandi ko wona korka ko ene gasa kadia taw no waɗa kol kono kol mum ene gasa taw ko aljuma ha aljuma arta walla hen sahaji ni aljumaji ɗi wasa wadde kol ƴetta kol o e nder oɗon tuma woni kala ka nanna ɗum e nder sac mum so tawi sago juulol yonti joomum artira kala ka walla ƴeewa dampe nanna ɗum e nder sac mum so tawi sago juulol yonti tigui rigui ha joni artira dampe mum juula kono so tawi korka laatima tan ga jiyata ko jomumen ene jaaha ene ƴeewoya comci timmuɗi ene jaaha ene ƴeewoya kalaji timmuɗi ne handirti ñanna kala ne jiiɗa jomum nana waɗa ko timmi jomum ene jarani ɗum jogade kurus tawa wawi wirdude jogo kamil tawa wawa janggude foof ko yidde hollude yimɓeɓe tan kañum ko diini yanke yidde hollude yimɓe tan ene wawi cu ene wawi ca so tawi diine ari ene wawi yaade hen à 100%, so tawi kadi cagarte ari ene wawi yaade hen ha 100%. ayi noon ɗum ene jeeya e jikku naafigagal. Il faut qu'on se dise la vérité. ɗum ene jeeya e jikku naafigagal. aha par ce que neɗɗo a heedat banggue goto tan a heedat banggue aha komi julɗo min de kala ko julɗo kala ko l'islam namdi ko ɗum woni ko mbaɗami mi wona julɗo noon e nder o ɗum koye lawol gongol gonmi ɗum nene kadi ngol ɗo lawol mi jalɗinta ɗum tan kono noon komi julɗo so tawi l'islam darima mi daro e nder oɗon tuma komi julɗo so tawi goɗɗum darima mi e tigui rigui ha joni mi daro hande sa ƴeewi par exemple koltuji ɗi gandanɗa hoore ma ɗi rewɓe ɓe ɓornotoɗi gaga korka ka wonni ɓornotoɓe ɗum e nder korka eɗen gona e korka jomum ene ɓorno comci ɗi gandanɗa hoore ma vraiment a faami wuddu mum ene yalti mbaɗa ko jumbo awɗ ɓe mbiyata ɗum en dita e nder oɗon tuma eywa jomum waɗa bodiji ɗi gandanɗa hoore ma taw feccere terɗe mum nana boowal eywa jomum ɓorno comci ɗi gandanɗa hoore ma taw feccere enɗi mum koko yaltini ɗum en jii ɗum ɗon taw koye nder lewru korka te korka wiyaka tan wonde ñamdu ndu e yardu ndu wiya wonde ko juuɗe ɗe yo koor guite ɗe yo koor koyɗe ɗe yo koor kala ko gandanɗa hoore ma koye tergal neɗɗo o nana e nder mum ene foti hoorde kono kadia ƴewama joni korka yimɓeɓe mbaɗata ɗum comme des anama tendance ni ko tendance woni ɗon e nder oɗon tuma jiya kadia wayno foti waade ni taw wona diine l'islam o tagui ɗum waade noon ko jiiya kam DJ wayno foti waade ni e nder oɗon tuma cikka wonde ko diine o tagui ɗum waade ni ko jiyama tawa noon ene hoori hay sino so tawi waktu o yonti juulata e waktu ɗum ko DJ wona ferade konngol ma bisimilla kono mi artate hade men uddude toɓɓere nde bannoɗen altine nde hay somi janggani kono enen fof eɗen gandi Allah subhanahu wa taala o wi ko min windi yimɓe ɓe ko kamɓe ndendi poteyam hay nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kanko o waɗani o waɗani o ko ñeeño o ko pullo o ko bambara o ko ɗum ɗo enen fof ndendi poti to Allah saabu ɗum sa maayi enen nandi no keste no hesnirte enen nandi no ubbirte kono ça veut dire que affaire leñolaabo ala e nder l'islam Allah yiɗa nulaɗo Allah yiɗa kono kala baɗowo ɗum yo accu ɗum amin ñaagui ɗum noon pour uddude toɓɓere nde DJ sen garti banggue mo mbiɗa o eyyi ɗum ko gonga ina wuura ɗo ete nder Sénégal hay ko wona Sénégal ni heewi waɗoɓe bellanteje koye mumen
kono so korka ari ƴettat fof pawaɗa mbaɗa ko Allah yamiriɓe ko et pourtant ɓe ponno ɗum wadde avant korka sabu Allah wi ko juule Allah wi ko muuroɗe tawi ko rewɓe muuroɗe yeeso mon yaltata juuɗe mon yaltata ɗum jamirmi mon kono génération amen hannde o kamɓe ɓe mbaɗat bellanteje koye maɓɓe mi yaltinani hen hooram noon gila yaltinan hoorema an ka hande mine ma hunde Wulat Diaw non min mi jaɓi min mbaɗat bellanteje koye amen kono kala komin mbawi wadde so ramadan yoni lewru korka yoni min ƴettat kala komin mbaɗatno ko gandanɗa hoorema welani Allah welani annabijo aɗa andi hakkille cukagu aɗa andi cukagu kam nanɗon tan guiƴiraɓam ɓe kaldani kala ko Allah yiiɗa min pawa toya min mbaɗa respecté lewru korka ka sabu wona minen rek won hen hewɓe waɗannoɓe bonande so lewru korka ari gaccat ko mbaɗatno ko foof ndewa lewru korka ka pour holɗum pour Allah yo yaafoɓe bakkatuji maɓɓe Allah yo waɗanɓe baraje ɓe ƴeewa noɓe mbaɗiri noɓe pewniri koye maɓɓe pour janggo e jaam soɓe maayoyi ko heddi sen garti avant lewru korka aɗa andi cukalel kam ko cukalel koye mawɓe mbiyata ko mawɗo ne heeda less ina yiya fof kono kurka ni wona dow yiyata ɗum ina woodi te kadi aɗa andi jamanu namni ɗum taki amin mbaɗa ɗum rek kono wona jamanu o namdi ɓornade comci bonɗi ɓornade celti ɓornade tigriyaji no ko reɗɗi forme ma fof ne yalta bool ɗum ko jamanu o namdi andi ko jamanu aɗa andi neɗɗo mawɗo kam mawɗo kellifaɗo watta ko sukaɓe mbaɗata ko aɗa ɓorno celti belte aɗa yaltina joni an holko andinta cukalel ngel kañum ma wuur ha mawna beele tigirigui ene wawa jooɗade ene fooɗa jeeɓe beele Allah ne yaafo ɗum tigirigui ɗiɗon bakkutuji ewa ɗum dijje hande min mi wima hakkude men weeɓata an hande aɗa jooɗo an aɗa ɓorno tekke ɗe ganduɗa Allah yiɗa annabijo yiɗa ɗum ko gonga ɗum ko gueɗal kono kala ko mbawɗa wadde kala ko mbawɗa ɓorna so juulu yoni juul tubana Allah tubana joome won hen noon won hen génération amen o noon aɓene muuri aɓe ndewe Allah kono ɓornade tuuba walla ɓornade ko raɓɓiɗi haɗatama rewde Allah noon ɓornade ko raɓɓiɗi en hanma rewde Allah non an to pawɗa ko mbiɗa ko eyo ɓornade ko raɓɓiɗi ene hanma rewde Allah sabu ɗum an e nder an e hoorema a haali ɗum debbo ene foti suurde terɗe mum joni holko foti yiyede debbo woni ko jaltinɗa ɗo henno ko jungo ma e yeeso ma ko heddi ko fof yo suuro so tawi wonde diine l'islam wima noon a ɓornima tigui rigui ha joni wutel ngel gandanɗa hoore ma wudduma ene yalte boowal ɓornoɗa zippel a suusa ƴurade sa ƴurima weejat a faami a suusa ƴukkade sa ƴukkima aɗa nde a weejat eywa gacca tigui rigui ha joni mees walla pembaɗa hoorema e nder oɗon tuma aɗa yaaha aɗa waɗa folfolale disa new no kewɗon wirude ni cikkuɗa wonde so tawi waktu tawima e lawol ma juul a juulata te eɗen gandi ɗum ɗon e nder oɗon tuma ene a faggoto bakkatuji paggina woɗɓe bakkatuji e nder oɗon tuma ne taw noon daroɓe won comportement won non men gar e foof aɗa andi min somi wi rewɓe tan anene aɗa addude worɓe gadda aussi holɗum ɗo mais kadi mami haalane ko debbo ɓuuri wadde sensible e gorko gorko so raddi ne wawi sooya kono debbo so raddi soyata kadi debbo e nder tergal mum ko ɓuuri en hewde ko awra a faami par ce que wonko gandanɗa hoore ma gorko o fotani yiide ɗum so yi ɗum tan ene wawi woda ɗo nawi ɗum ɗon noon waji goto o wi kam Amadou wimna o wi hande so tawi a ƴeewi e nder oɗon tuma yahoɓe e sernaɓe ɓe foof ko sukaɓe tokosɓe ene jeehi ha gorago ɓen gasi ha laaɓi ceer
mbiyome holko waɗi ɗum o wi kala ne leggal ɓooyi limbude so ɓooyi seeɗa rewata ko yande ha wawa ɗum comprendre ne leggal ɓooyi limbude fof rewata ko yande ne tawno ko jiyannoɗa keɓa hen dahamma so watti wertede tigui rigui e lawol holno mbatta te aɗa andi dahamma kewɗo so ɓooyi seeɗa joomum so ɓooyi seeɗa joomum ha gandi nattat jogade dahamma kañum e hoore mum ɗum ko haala woni ɗon ɗum waɗi noon hande rafiji ɗi keewi ɗum waɗi hande kulanderuji ɗi ena naata e rewɓe ɓe e nder on tuma sababuna wonde koɓe ɓornoto ko kadi so tawi a ɓornima a andi kay ɗo hay sinno so tawi jiɗɗa ko jiye kam e nder lewru ko jonti wadne kajja waɗata ni eyyi ɗum ko gonga wadne kajja waɗata ni a faami min ganda noon galle moon holno mbatta kono saɗa ara ɗo henne radio télévision fulɓe aɗa timmi fa tabarakallah machallah te ɓe ganda wonde ko ɗum ɗo ɓuuri yodde an joni ko ɗum ɗo ɓuuri jaggudema hay wutteji ɗi ɓornotoɗa ɗo e ɗi ɗum ɗo ɓuuri jaggudema sa ɓornima le 1 ene timmi le 2 kadi ene waɗa barrage hakkude ma e worɓe mana so faami ayi debbo murnotoɗo timmuɗo ene wonanma barrage hakkude ma e worɓe yiɓe cagarte aɗa ko tagui ɗum ɗon par ce que so tawi jomum yima tan tak wonko hulata haalandema wonɗo suusa yettodade e ma wonɗo ɗum ɗon ne tawno won yitere ɗe dardanma ko yitere diine l'islam kono won tekke ɗe ɓornotoɗa tan so tawi jomum yima tak wiyatama carah ne tawno joomum a famɗat e yeeso mum a jogata ko iman non a jogata ko iman e yeeso wonko neɗɗo ɓornoto a jogata ko iman e yeeso yimɓeɓe an heɗo ibadu baɗɗo ibadu comme ko ɓornimi ko e baɗɗo tuubay jiin paɗɗo soɓe jaadi holon ƴewate baɗɗo tuuba ibadu o woppe aɗa andi ko ƴewrete noon ko ɗum ɗo taga wi noon o ƴewrata ko onon hande onon génération o ƴewrata ko iblis o non wona iblis o de onon hande génération mon hande ƴeewaton ɓurɗo wadde mool onon ko ɗum oɗon mool noon mi anda no wiyete pula ɓurɗo wadde mool ƴeewaton hande ɓurɗo ngarɗude eyyi hande soɓe muurinomi ibaduji hande ɓe ndesetake saabu génération mono yiiɗa sohlani ibadu et pourtant Allah yiiɗi ko muuriɗo nelaɗo Allah yiiɗi ko muuriɗo ɗum furti rewɓe hewɓe noon bandirague nam dewi non soɓe murdinoma non ɗum furti mbaɗen gooɓe jiile sa jaaɓi a jaaɓi mi jaɓi mbaɗen gooɓe jiile mi jaɓata hande aɗa yalli dow amen wona question ayi ɗum noon ene furti rewɓe hewɓe somi ɓornaki comci daɓɓiɗi somi waɗani mini zip somi waɗani coquette mi dañata gorko ƴeewa yiyat debbo jaggay ɗum ha fina tan nayo te anda nayi billahi wallahi fina tan soyɗa wona momri coyni jaggay ɗum ɗon ene fada kono noon aɗa andi ko woni probléme o neɗɗo yarat funtude ha funte surtout rewɓe hande ɓe jarata e worɓe ɓe ko funtude ɗumen taw kamɓe koɓe funtateɓe ɓe ganduɗa bijje onon hande debbo so waɗani mool on ndesata ɗum non a famani de woto yaaru oɗon fannu woto wi debbo accu moolo ko ɗum wuura ɗo e ɗum taki mbeɗa haala ɗum min komi jiiɗo mbeɗa yiiti onon hande worɓe ɓe debbo o so waɗani tuuba e jippu mum rek hande on ndesata ɗum ƴeewoy toon ko ɓurɗo wadde mool ndeson ɗum gaddone gal e pourtant ibaduji nanɗo ha kewi eyyi ɓurɗo ngarlude bon refti ha acci tan mi waɗ utilisé moolo ngarɗude non ngarɗude pulaar ene jogui no wiya ɓurɗo wadde sexy hande e debbo ko on ndesa toon gaddon ɓurɗo fewde walla ɓurɗo yodde tan mbiya ɗum ɗon walla ɓurɗo timmu non aɗa andi ibadu aɗa yooda non ɓurɗo fewde tan sa wi fewde ɗo ɓuuri ɗo fewde ko ibaduji ɗi machallah ni ina feewi kono ɓurɗo wadde sexy wadde sexy o fewani han ha joni a corrige hoorema sexy wadde fewani on noon ko fewani ko jokkuɗon wasses holko tagui neɗɗo no wonnuma ko fewani jiiɗa wonde ko an ɗo aduna o enen kala ken hoɓɓe ken arɓe ken hotoɓe en garani hodde ɗo mo jikki koko gasata mo jubbi koko gasata mo ɓafti koko gasata mo mefti koko gasata ala ko gasata so wona laamu gueɗe sa andi noon an a ardani aduna harde pama won mission mo joguiɗa e nder oɗo mission mo joguiɗa andu wonde ko gasowo ha laaɓa ceer wadde noon kala no gasi kala ko ndemnoɗa ko ɗum ko coñata
so tawi a remani ko moƴƴi ñande ñalawma jomti so waɗi mboɗo sikki tan a garata feɗinuma picca kono noon pour mi haalanma mbaɗa comprendre sukaɓe rewɓe ɓe ko ɓornoto ko e bodiji ɓurɗi wadde sexy walla tubaji ɓurɗi wadde sexy ko onon sukaɓe worɓe onon mbaɗiɓe hen poussé sa poussama e jeygol a natat non o riyam non a natta de a natta kono onon hande so yimɓe ɓornaki ko waɗi sexy hay gorko goto watta ɗum remarqué enen ndendi génération ka jaltowo komi jaltowo te aɗa yiya ɗum no feewi mami haalane gueɗel gotel ayi wiyoɓe noon ɓe joguiɓe oɗon philosophie ene jaada hen ɓe ko kamɓe kewi fijirede hande a wondata gorko fijirma ha tampa werlo maɗa hen adda murnoto ɗo ene daguito e nder galle mum ene wayno leydi ayi mami haalane gueɗe gotel ene wayno leydi te mami haalane gueɗel gotel pama ɗum ɗon en général so tawi a ƴeewi mi wiyani ya jaab mbiyama ko ya nan kala debbo jiɗɗo ko waɗi sexy woni hunde tan reɗɗinde e nder oɗon tuma yahata ha ɓooya seeɗa aduna homta ɗum saabu ɗum kala ɗo wirti wonata koye daarede sikka wonde ko daarate ko ɗum woni hunde moƴƴere nde tawa noon iblis nana homtuma jaa ha nder cikka wonde worɓe ɓe fof aɗa wawi gaynide ɗumen gorko yo gorel ƴeewa membade ɗum ƴeewa tigui rigui ko tawayta toon ƴeew a tardat sa tardi ɓe ƴeewoya tigui rigui ha joni mo tardani ɓe guitta ha joni ɓe gadda ɗum e nder galle mum ene daji to hen ɗum ɗon ko gueɗal te gueɗal gol ngal ɗimmal ngal so tawi wonde wiyama aha ya suɓo hakkude neɗɗo comme ne mani e Allah holko cuɓorɗa ko Allah so tawi noon cuɓorɗa ko Allah wonko yiɗi wonko yiiɗa ko yiɗi ko o haalni en ko yiɗa ko o haalni en sababude yidde neɗɗo ene ɗaccanma yidde Allah eywa joni noon so tawi a ƴeewi worɓe ɓe aha so tawi mi waɗani ɗum ɗo mi resetaki wadde jiɗɗa ko nema aduna kay wonko ɓuuri ɗum gorko urul ayne on gañƴi ɗum debbo urul ayne on gañƴi ɗum te to wurete tan ha abada ala ɗo haaɗi Didier ala waɗani ko jinmami addande ay onon aɗan wiya sukaɓe rewɓe ɓe mbaɗata ko weeli ɗe so lewru korko ari ɓe mbayanoɓe ɓe peera wadde ɗum ne ɗum jaaɓi ɗum ina min dal kadia wona certain affaire uji ko naafi gagal non wona naafi gagal de wona naafi gagal ko modde joni ko moddo jaguirɗen ɗum so tawi korko ari mbaɗon modda gaddon moddo korko ina waɗi modde ɗum ɗo rek machallah ni yodte ko modde mais no yooɗi awa continue hen non attends kadia saranmi fiire plateau de Didier pour mi haalanma rek aɗa andi debbo so ɓornima ɗum ɗo yaaji ko onon worɓe ɓe puusiɓe hen onon worɓe puusiɓe hen te mi haalanma debbo wona ɓornugal taki a ala fulla ko ɗoyette fulla ko ɗo ɓornugal ma so gorko yiyima hen yiɗima resima so gorko yiɗima wadde bonande ɗum ko an weela an debbo kono ɓornugal ɗum hattama julde hattama dañde fulla anani wona tan komin ɓornotoɓe ko ɓitti komin ɓornotoɓe ko faaɗi min ngala fulla non ɗum ko moddu rek min jaade moddu joni anden émission on a largement de temps holko tagui fulɓe ene mbiya sakke kala no yiruma ko noon a ɗatirtuma wa par ce que no yirumani tan ko noon o hommorantuma talkuruma très bien kono ɗum aɗa andi ina jaɓa kono noon ɗum taki mbimami minen he rewɓe he tawi ɓornugal ma taki gorko yawimama walla gorko waɗima ko yinma ɗum ko an weela saabu ɓornugal takani gorko wanma manque de respect ɗum koye ma koye caractére debbo ko caractére debbo ko ɗo debbo ko fulla e fayida kono an a ɓornima ko waɗi sexy tan an hanti nanɗon aɗon ɗon worɓe ɓe nanɗon ɗo non koko waɗi rewɓe façon ngaji ɗiɗi joni heɗe mi haalam holko tagui yoga e comci jahata e yimɓe jahata e nder renɗo firti
fitti wonde ko fewani moƴƴani yoɗani a yiɗa yirede ɗum so tawi joni programme waɗi yangue waɗi walla inde waɗi walla conférence waɗi wono comci a wawa ɗum toon nawde walla mayde waɗi wono comci a wawa ɗum toon nawde par ce que fitti wonde ko ɗum ɗo timmani nawetaki toon non nawetaki toon aɗa susi naw toon jiiɗi heeɗo sénégal enen ken jogui ɗum moddu men hew ina dañi ko nawate resto ina dañi habillement mo nawate saɗa yaaha daj ina jogui habillement spécial mo nawata ça veut dire wona kamɓe wona wadde basé wu e ɓornade comciƴi ganduɗa koko waɗi holko tagui ɗum feccano aɓe gandinoɓe ɓornotto non wasse so holko tagui ɓe pecci ɗum ɗon ɗum woni ko kalaɓe connaissance de cause mi wiyani wonde mi wiyani yo ya limanam ɗum ko ɗum nawete ɗum nawre min wona programme foof ina jogui habillement mum wona ɗum intéressé mi non jinmi widemo holko tagui programme mayde nawe kaala e sa famille nawe wutte mawɗo par ce que ɗum foti ɓorne firti wonde kode timmi a haalata ha leydi minen min jaaɓi a haalata ha laaɓa ceerno ayi woto mbaɗen débat tan ɗo pour par ce que yimɓe jeeɓaten aussi kamɓe jeeɓate voilà mais en kala ko woodi ko ɗum woni l' essentiel ayi woto rewa tan fooɗonade hoore ma a côté gacca aɗa waɗa ɗum ɗo a haalata tan ha laaɓa ceerno jinmi ko kala ko woodi ko jinmi widemo ko holko tagui wutte mawɗo e kaala ene nawe e nder ene nawe e nder yangue walla ene nawe e nder mayde firti wonde koko timmi ɗum min jaaɓi jab ɗum min jaaɓi ko timmi min poti ɓorna ko timmi min poti wadde kono ine waɗi moddo kala ko timmani foti ko timmiten accanama haala moddo ine waɗi moddo accanama haala moddo non génération on ɗon kañum gabbitaki modda ko gueɗe aduna gabbiti koye moddo modda ko gueɗe aduna eyyi ko gueɗe aduna gueɗe aduna noon yimɓe wiidama ko gueɗe aduna ayi mo tekki aduna rondi tampere hoɗima ɗum aduna ko bombri garɗo kala ƴamata kono hay goto restata sabu mono wima humana aduna sudda tampere hoɗima ɗum mo hurtini aduna dambe kala sañjo ko musidɗo mum aduna so tawi a rewi ɗum ndewɗa ko bellanteje fittandu ma te sa rewi bellanteje fittandu ma fittandu ko gaña jomum wonko ɓerde ma yinnat ma wona ko malat ma aɗa andi koko manat ma ko malat ma ko e ko manat ma ko so ari suɓa ko malat ma ko gacca ko manat ma ko malu kañum dusat ma ha lakara kono manore haaɗi koye aduna e joni dijje gareno moɗon aɗa andi désiré yooɗi koye debbo pourquoi pew yooɗi koye debbo kono onon joni on kepte amen désiré yoɗane debbo eɗemalma désiré yoɗane debbo yoɗane gorko no asa mi namdoto pour holɗum oɗon mbaɗira noon an hande dégarade on nawata ɗum dej hande dégarade on nawata ɗum juma soɗon jaaha toon pawa toon ko laafa mon e pour holɗum ɗum wona tampere aduna oɗon mbawno fof fembade ndel fondel mon jahol lawol mon aɗa ɗum jinmi ko concentré en ne feewi kadi aussi garan e point par point mbasen tan mbasa so tawi a ñoolama to tan ummoɗa paya ga hen non c'est pas comme ça woto ñoole ga tan non gonne ko yewtude ko an addi kono ko to abima kalmi wasse tan abima eyyi men garte worɓe se tawi tan en kaali tan ha en mbaɗi close on ma en garte worɓe taw woni heddi taw min mbaɗon ɗo hande min e ma Real Barça kono jinmi widema ko hay sinno so tawi ko min e ma baddata face à face gasa gas ko min ko min ɗowata yewtere nde jam ɗum ɗon min ɗowata yewtere nde wona yatan gaddana kam sujet goɗɗo taw aussi en natani oɗon sujet jinmi widema ko kono banggue rewɓe ɗo ko ɗo gonneɗa a jaɓat so tawi a yeehi ha wi kam noon a jaɓi mi anda hankanti oɗon débat kam en guddi ɗum heddiɓe ɓe so tawi gari kañumen naata hen ne haaldirti yam kono so tawi a jaɓani en continue yewtude nde tawno wonko foti wadde développé ha heewi eyyi ɗum pour te dire aɗa andi min somi jaɓani ɗum koko foti jaɓede par ce que ko Allah wi noon Allah wi ɓornoɗe ko timmi nuli nulaɗo mum haali yimɓe moƴƴuɓe nani kaala ha joni amin gandi Allah wi ko yomin ɓorno koko timmi ɗum min jaaɓi kono pour te dire génération amen o rewi ko moddo kamɓe ɓe goppani hakkille ko mawɓe ɓe mbi yoɓe mbadni yoɓe ɓornino ɗum yoɓe ɓorni kamɓe ko moddo pour holɗum hakkille cukalel joni an génération rewi ko moddo an ko tagui ndewɗa e ko génération ko a rewani e ko jinnaɓe ma ndewi ko min jinnaɓam ko ndewi par ce que to jibinami ɗo eko jiimi ko ɗum ɓe mbaɗata jinmi abbitade mabɓe ko moddo mais tamit ko ɓornotomi ko hatta kam dañde fulla hatta kam julde hatta kam horde hatta kam tottude respect hooram ko moddo kono haɗani malaikaji no kurma ɗum moom mi anda hen haydara
Kadiaba ala kadiaba kadiaba daw ko yonta fa tabarakallah machallah ɗum noon ko hoɗo noon tan ko débat men kono kadia so tawi aussi en gummima toon mboɗo sikkam ene kalduɗa ni a andi vraiment debbo wasde timmude wona hunde fonde te diine l'islam jaɓani ɗum ɗum ko gonga diine l'islam jaɓani ɗum kono noon aɓe gandine ñande fof chaque jour que jeefe aɓe mbiye ɓorniro ɗe ni debbo ko ni foti ɓornirade debbo ko ni foti waɗirde comporté o kono goto fof e suwa mum ko Abou Wade so noddi suwa o gañmi suwa o gañmi no warnanno Abou Wade ñande fof o wiyata yimɓe ɓe nani kalane ñande fof nani kalane ko moƴƴe men wondi koɓe tiiɗɓe koye ça veut dire koɓe tiiɗɓe koye ɓe goppi ko diine o ɓe ndewi choix maɓɓe ɗum noon woni ko mbimami ko mbimami fotani wonde neɗɗo ɗacca ko diine l'islam ko faye ɗum kay fotani eɗen gandi wadde noon an e enen hoore ma fof ken holko tagui ko wona korko ko aɗa ɓorno désiré aɗa ɓorno compin deɗɗo e nder oɗon tuma so korko yonti mbaya hono ni hen te ko ni ɓuuri debbo Didier an a waɗani comprendre ko moddu mais moddo moƴƴani moddu moƴƴani amin gandi moƴƴani mais holko tagui an aɗa andi ɗum ɗo moƴƴani aɗa biro hen moƴƴani kono hatta kam julde hatta kam wona haddema julde aɗa andi won bakkutuji gonɗi hen wona question julde walla question horde ay l'islam bakkutuji gonɗi hen an ay l'islam wona julde de e horde nde tan wona ɗum woni l'islam waɗete pratiqué c'est très important ganda ɗum ɗon il faut pama ɗum ɗon saabu ɗum ko Allah wi cuure terɗe mon comme ne mbaɗirɗa ni machallah fa tabarakallah gay ene wawi ƴettandemi ma a faami ni joni terɗe ma foof ɗaɗa cuuri a faami joni noon so tawi wonde o wima noon aɗa andi ko noon woni no wima te no wimani ko noon woni no woori a waɗi ko wona ko wima ko firti wonde a woofi Allah a jaɓi wala jaɓay ɗum en jaɓi ɗum no ɗum kay en jaɓi ɗum a jaɓat tan mbiya wonde a jaɓi wona mi jaɓi ɗum firti wonde ka woofima kanko joni noon so tawi moddo ari wofnudema Allah so moddo ari wofnudema Allah ko tagi abbita ko e ko Allah ko ay mami haalani gueɗel gotel kala ko woni gonga heewi ko musde kala ko woni gonga heewi ko tidde kala ko woni gonga heewani yaadude ko fittanduma hollatma ko woni diine o diine o alay sago palkisoɗa aduna o miijoɗa ka maayo o miijoɗa Allah miijoɗa nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam miijoɗa anduɓe ɓe miijoɗa tigui rigui ha joni sahabaɓe ɓe ne mbawa rewde hen ndewa e diine o e sunna Muhammad Didier ɗum haɗani amen rewde diine amen de ɓornugal ngal haɗani rewde amen diine amen aɗa andi ibaduji ɗi ko waɗi amen différence ko kolo murnugal ngal ɗum waɗi amen différence aɗa andi kam morade mes ene harmi ɗum kay mi nani ɗum ina harmi hey haala ko noon heddade hoore mere wona mbimami heddade hoore mere ne harmi wora harma en ala ɗum moom mi anda hen haydara debbo desaɗo ne harmi hayi mo resaka ti fagan kono nag Didier aɗa andi ko moddu tan andi ko moddu goto foof ina yiiɗi so maayi naata aljanna goto foof ina yiiɗi windanede baraje kono noon aɗa andi moddu ko moddu tan goto foof e choix mum ɓe nani mbaɗi choix ina muuri jeese mumen ina cuuri ɓalli mumen ɓe nani mbaɗi choix ina jaltina ɓalli mumen ina mbaɗa ko Allah yiɗa wadde ko choix aduna ko ni waɗi te l'islam koye ɓernde wonata l'islam koye ɓernde wona an aɗa ɓorno tekke ɗe ganduɗa Allah yiɗa annabijo yiɗa an aɗa muura hoore ma te ɓornotoɗo celti o on ɓuranma fulla ko baɗɗo voile o aɗa andi sutura ene moƴƴi kala ko ŋiña bone tawi kono Allah ne yiɗi sutura a haali ɗo joni a wi l'islam koye ɓernde ɗum hay nelaɗa haali ɗum won husere wotere nana e nder neɗɗo no joƴƴino sahabaɓe ɗe o wi sono moƴƴi neɗɗo o moƴƴi sono boni neɗɗo o boni goto fof ne haala ɓe mbiya ko ɗemgal sa fami ɓe mbiya ko goto fof ne haala ene haaldira no wela ene welira walla ene haaldira kañum ne famiri
o heɓiriɓe o wimo nde ɗon husere wona he batte ko sowona ɓernde ba so moƴƴi a moƴƴi so fewi a fewi so boni noon a boni bogo bogo yo Allah heeden hen amin ɗum ɗon ko gueɗal kono noon kadi sutura cuurodiren e nder koye men sutura o noon ko an aɗato teɗanaɗe ɗum hoore ma cuura terɗe ma sutura adoto koye terɗe so tawi terɗe ma cuuraki jikkuji ma mbawa suurade ne tawno koye boowal gonata aɗa wawi noon jogade comportement moƴƴo tawa nder o koko ñawi bof kono noon aɗa wonde sutura ma sabu ɗum so tawi aɗa waɗa ko boni aɗa feññina ma woot mo gandanɗa watma koye ma watti hakkille sikara wonde ko mbatta ko ene feewi abbito e nder oɗon fannu wadde aɗani bonnomo ɗon noon mbimi woto gaccen jiɗɗo bonde bona ballen jiɗɗo wonde wona ɓe mbiyol sababu mbimi jiɗɗo bonde o so ɗaccama o boni mo bona bonnoro jiɗɗo wonde o kono jiɗɗo wonde o so wallama woni mo wona wonna jiɗɗo bonde o ɗum tagi noon sutura ene moƴƴi neɗɗo sa ala sutura ala haydara sa ala sutura mbaɗa ko jeere yeyetene nder jeere ni kala garɗo yeytoto ɗum waɗi noon wiya comportement o ina moƴƴi nde tawno comportement diine l'islam ene woodi en mbiyani hande kala baɗɗo comportement diine l'islam ko julɗo walla kala baɗɗo comportement diine l'islam e nder oɗon tuma ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma ko neɗɗo pewɗo wona neɗɗo woñiɗo kono noon kam maale diine l'islam ɗe ene jiiye makko sabu ɗum joni sa mayiɗo tan joni wiyata wonde beele mo juulatno walla so yimɓe cetto seeɗa juula wala julta ko ardi yimɓe ne julma wadde wonko woni ɗon c'est très important aussi ganden ɗum enen sukaɓe surtout yonta hande o jeeya neɗɗo hoora yaha waɗoya tigui rigui 2 pièces walla 3 pièces faya gueej a faami sa wi ɗum ni wima wonde mboɗo riwta korka dakka koor dakka koor sa firi ɗum e pulaar ko riwde korka yimɓe ne jaɓɓo korka aɗa riwa korka hay konnguli wonde terme uji ɗi jogorɗen batten utiliser c'est pas bien a faami walla joomum wimani wima wonde kande ko korka galle mbaɗanmi jaha e grand place uji ɗum ko hay koto banggue worɓe ɗo gacca galle ma jaha e grand place uji aɗa joua carte debbo birtiɗo fof putina guila daara ɗum e nder oɗon tuma aɗa haala ko wodananima aɗa wara hoore ma ɗom ka tan e heegue kono korka ala hen koora jaha zoya pemi walla zoya tigriga joni pari foot et ainsi de suite ɗum ɗon foof hande ko hen jeeya il fallait que déjà yimɓeɓe kaala ɗum yimɓeɓe jewta ɗum yimɓeɓe gandino ɗum yimɓeɓe par ce que hande ne wuura e nder société ji he ɗum ko gonga aɗa andi enen génération men o saɗa cikka won hen cikka ko faaro walla ko modu taw ala hande 3 jours avant korka comme mbiyata min guddoyat saison uddoyde saison ça veut dire mbaɗon groupe mon johon par exemple Mbour ƴetton AP waɗa piscine waɗa fof gondon hen mbaldon pendant 2 jours mbaldon mbiyon on uddat korka sabu 1 mois on jiyodirta walla goɗɗum ɗum fewani sa waɗi ɗum pina subaka mbiya aɗa hoora ɗum hay sa hoori kitale sappo a dañata korka sabu en 3 jours avant ponnoɗa wadde ko jaɓɓade korka ponnoɗa wadde hoorde aɗa jaɓɓo korka aɗa juula aɗa ɗuminini kono kamɓe koɓe ƴettuɓe ɗum kadi ɓe mbaɗi ɗum moddo ɗum kadi ko moddo tëj saison ɗum kam ko moddo ɓe mbaɗi ɗum ko neɗɗo uddata saison a wona mbir a wona joueur ɓe mbiyata koɓe waynodiroɓe sabu maɓe jooɗo 1 mois ɓe jiyodirta ɓe jaaha ɓe mbaldoyo sukaɓe worɓe kamɓe ɓe mbaɗa sinap ɗum ɗon moom génération men o ko moddo ɓe mbaɗi ɗum tawi ɗum moom ko moddo mbiyaɗani on moddo non min diƴƴe woppam mi yeeɗa ala question tan komi pose ɗomo haade mbiɗa haade an mbiɗa wonde ko tendance koye modde he wona ɗum noon alay saago kala ɗum kadi ɗum ɓe mbaɗi ɗum an
an génération men o kala mbo uddoyani saison sa wi par exemple mi wima dijeedu an kama uddoyani saison mbiya kam ko woni uddude saison ɓe mbiyanma ka ngaka ça veut dire que an a bokkane moddu mabɓe c'est que aɗa andi ngaka diwani wonde neɗɗo jofanoma ko fewani mbiya a anda jomum wona e jaldema wona an mbiɗa anda woni ngaka de kanko woni ngaka o ngaka diwani wonde gona julɗo jibinaɗa e diine l'islam tawa hay batte ala ko ganduɗa e diine ma on ɗum ngaka diwani ɗon wonde ɓoccode diwani ɗon Allah wi ko gande kam ko ardi ko ɗon ndewami ngaka diwani gona suka e nder oɗon tuma longal janaba tawa wawa ɗum ngaka yagal diwani ɗon ngaka diwani wonde tigui rigui aɗa foti julde fatiya ma taw ɗiggani ngaka ɓocca ngagal diwani ɗon ɗum ko gonga wadde noon aɗa andi gueɗel gotel enen ke en ñemtini walla ke en abbi datti en ɗum il faut yimɓe paama ɗum ɗon hankanti ne kuɓirten téléji ɗi e nder galleji ni ko noon ɗi kewi kuɓirde galleji walla ɗi kuɓɓo en en jaa ha hankanti cikkuɗen ke en tubakoɓe en jaa ha hankanti cikkuɗen e nder oɗon tuma koko jigga koko ɗum woni ko moƴƴi ko wona ko pinɗen tawɗen ko hankkati noon koɓe mbaɗatno ko mbattuɗen wadde ɗum ha ɓurti tigui rigui koɓe mbaɗato ko kala ko natɗen boni jeejiɗɗen ko men ko mbattorɗen ko mabɓe ko jalɗinɗen ɗum ko ɗum yeehi hankanti ha cikkuɗen wonde ko wonɗo pinal men won degré pinal men non non hande so tawi neɗɗo ne fina yo fin e nder karalleje ɗe jencuɗi wowde dañede hen ndi holno mbaɗirtumi hami daña hen jencuɗi so tawi neɗɗo ne fina ɗemgalam ngal ɗemɗe goɗɗe ɗe ne kaldirteni yomi wat feere tigui rigui ha ɗemgalam ngal wawa jalɗirde noon ko ɗum woni pinal ngal woni holɗum aha min de yomi yami ɗaɓɓoya gandal hay sino ko ha Chine haade nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e nder on ko ɗum woni ko wiyanno yimɓe ko yomi yami ɗaɓɓitoya gandal ngal tawa gandal ngal noon so tawi mi ɗaɓɓitoyi ngal woro mi homte toon woto mi yoolo toon ala yomi ɗaɓɓu toon gandal ngal mi artira beele ne wawa naftude ñulon ko ɗum woni pinal kono wona tan futtinde guire ene feta kinal woni jogade pinal ananani de futtinde guire ene feta kinal tagani neɗɗo jogade pinal ɗum ko gonga ay kadi mi wona ferade konngol ma ay ɓeɓe ñembata ɓe ɓen ɗon à chaque fois aɓe kollile comme par exemple série ji mabɓe maɓe kollir hen noɓe juulirtu maɓe kollir hen aada mabɓe et pourquoi enen en mbawa ɗum wadde c'est rare hande jiiya série aɓe kollira hen juulu meɗen et pourtant série ji dogoƴ ɗo yimɓe foof jeeɓata génération men ɓurɓe famɗude ko ɓen jeeɓat ɗum pourquoi ɓe mbawa hollulde men ko ni poɗɗen waade ɗum ko ni poɗɗen waade ni poɗɗen ɓornirɗen ni poɗɗen ɗumenirde min ɗum ɗon cikkumi komi waɗa lancé message yoɓe ɓeydu aɓe mbaɗa hen par ce que génération ina waɗa ɓe suivre ɓe ɓeydo andinde meɗen enen goni holɓen par ce que ɓornugal meɗen aɓe kolla meɗen mbawen andude très important kadi sen garti génération men oɗo dj génération ina hawni de génération ni hawni haɗani ɗon haɗani uddude saison bisimilla ɓe mbaɗa ɓe garata ɗum ne hewɓe hen ɓe korta ɓe mbaɗata ko goto groupe ɓe gara e galle dijje du groupe goto hantinak ɓe cooda mbeewa mabɓe mbaɗa mbahal mbeewa ɓe gona e ñamde aɓe jara ɓe cikka noon kamɓe ɗum ɗon ko faaro ɗum kadi ɓe mbaɗi ɗum ko moddo te ɗum ko kalɗa ko wona moddo ɗum ko kaaɗi min kaaɗi ko fotino lewru ko fotini lebbi 12 Allah ƴetti hen lewru wotoru woni lewru korka wi ɗum ɗo de ko min addani mon ɗum ndewon ɓuron hen ndewon kam hen kala ko soɗon bindanono baraje goto mi waɗat ɗum bonus min pour min ɗum ɗon so ari kala ko neɗɗo jagguno kala ko wawno wonde cahan ɓe goppa ɗum
ɓe ndewa lewru ndu sabu lewru ɓooyaani ko balɗe 30 ɓoli ɓooyaani aɗa ñohanno jagga hunduko ma aɗa yahan